bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe golle Dakar Media walla mbiyen Dakar Media TV FM walla mbiyen Dakar Media FM TV fofde ko nokku goto tan ko galle o e baade kuptidindi woni hono inde Dakar Media kañum tawi ene yaadi e société mo gaddaɗa hoore maɗa ko société immeuble walla Ndiaye walla mbiyen Wolle Gounas hono kaw Abdoulaye Wolle hande kadi min garti e mon gam etade hollidon holɗo golɗe jarata tawi e oɗo ñalawma hande ko goo lewru gooɓiru hitande ujunnaje 2022 ɗo e nder wuuro men teddugo ngo Madina Gounas ɗo min gaddoto on ɗo ko jiyoton ɗo ko ɗum ɗo woni holo élemaji jogorɗi fawede to banggue kulas e hono suudu meɗen ɗiɗo ɓuuru walla mbiyen tergo meɗen ɗiɓo yewo jobgo wadde so Allahu lamɗo jaaɓi no wowini noon ko ɗo woni ɗo golɗen goni e gollede tawi ko ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko haraleɓe wawɓe golle munen woni ko gollata ɗumen am en ji ko hono ni woni no waɗirte fewne ɗo ha feewa so yoori itte goɗɗi kadi pewne ha gasa ko ɗum ɗon woni ko fawoyte e dow to e on saaha urdi o wawa arde fawoye dow muɗum so Allahu lamɗo jaaɓi jaggumi jagga Madi Gounas tawi kadi ko ɓen tigui woni ko jokki golle ɗe walla mbiyen no bindini hono Dakar Media CCI Wolle Gounas société immeuble Abdoulaye Gounas walla Wolle Gounas ɗum ɗon kadi ene jokki hen no hannirta ni hande kadi ma en mbaw ɓennude e nadde kadi e wawde hollirde en to nder bâtiment to woni gollal ngal tawi golɗe ɗe jarano hannirta ni en puɗɗima to banggue rako ɓenne kañumen nene hen kono hay escalier o wawi fewnede ɗumne kadi ma on jiiɗumen nam ɗo joni so Allahu lamɗo jaaɓi so tawi ko on escalier neni eɗen gandi ñanden koye ɓargal ngabbanɗen woni hono ɓaral walla mbiyen sel kono hande ma en dawe escalier kono hade men yaade tan to escalier to ma en mbaw nadde hollirde golle ko wiyete to banggue rako ko fuɗɗa hen ko en ji on ji ɗum ɗo ko urdi coyno tan ɗon dow kono on jiiri guite mon ko raako waddinen oɗo nokku kañum fuɗɗima hebde hoore muɗum no hannirta ni yende jalten garen e suudu ɗiɗo ɓiru ndun ɗon ene wayno golle mum koko gasi e oɗo tuma on ji ɗum ɗo rakama ha gasi dow e less foof neni nduɗo suudu ɗono kadi koɗo golɗe goni e yarude ɗen golle ne jokki ha e oɗo tuma ko ɓeɗo haraleɓe wawɓe golle munen goni e golɗumen e suudu tataɓiru ndu ma en mbaw nadde joni jiyen ɓe mbawi yaltude ndu joni kono noon ɓe jaltani saabu less o ene jokki en ji dow oɗo kadi waɗama ni gasi e oɗo tuma kadi ayi on ji eɓe ɗo jokki fewnude wadde mbiyen rako ngo ne jokki ha joni e nduɗo suudu tataɓiru ko nduɗo tigui ɓe goni e dow muɗum en ji golle ɗe no gowɗen wiide tan ko sukaɓe tokosɓe susɓe sati ɓe jiyen keccam dogata balle mumen goni ko gollateɗo golle e nder oɗo galle biyeteɗo Dakar Media ko mawɗo maçonŋeɓe to banggue rako kanko woni oɗo kanko tigui totta oɗo chantier to banggue rako ngo omo wondi e hono golleɗi makko mawni ko kono kadi e manœuvre makko no jiiruɗen ɓe to ni on ji ko ni ɓe mbaɗirta safo ɗum woni koɓe gonɗo e fewnude soɓe paari pawa hen planche e on saaha ɓe mbawa ragde no mbinoɗen ni on ji élément ji ɗi kollumi on tooɗi ko kanƴi goni ɗo wadde koye majji ɓurdi o wawata fawade so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon eɗen jafno to banggue cafal nangue ngal eɗen gandi ko noon wawata waade koye saaha mum wona kono so tawi min garti e mon joni ma en jaah to banggue dow ƴeewen ha hande
on équipe mo ganduɗa ko mahiyankoɓe walla golliyankoɓe mawɓe taw ko jaggumi jaggamaɗi Gounass holɗo ɓe goni e yarede wadde nen hande en kuppata koye dow escalier o gonɗen e rewde eɗen kullira wonde escalier o paari wadde enen e koye men koye dow makko dewɗen ha mbawɗen yettade to dow beele hollirde ɗen ɗon golle no mbiɗen ni en jii on mawɗo sañci o kono mo ganduɗa hoorema ko Alhousseyni Guet inna wiya kanko tigui woni ɗo wadde nen Alhousseyni Guet min calminimo si kala emin jiiɗi wooda ko ɓeydanɗa bandiraɓe to banggue golle ɗe goni e yarude e oɗo tuma hande wonande koɓe goni e jiiɗe ko tigui a jarama no fewi Bassirou Wade o saaha min woni koye séance e derniére séance nde tawno kala to min kuuli min keewi maade ɗumen min mbaɗa derniére séance o min puɗɗo jippade nde tawno kala to min kaɓɓi safro min jiɗɗo jippade taw min gaynani wortade e nder hen noon min ɗamini hande o e janggo banggue wortogol ngol gasa ko amma kuulowo élément ji o fuɗɗima gila hanki ene wayno so min gayniɗo wawa jamma ene wayno kuulowo élément ji o tawata dewnote nokku kofrude e wawde fawde ɓurdi o e élément ji o saaha ƴeewe ñanggo hakkude alkamisa o e aset o min mbawa kulde bâtiment ɗimmo o sawre ko noon tigui enen kala nandi no wiiri ni wadde nden ha ɓuuron famde no wini ko ɗo woni ɗo ɓe jarata en jii ɓe pawi 3 premiére séance ɓe pawi 3 briques ɓe mbaɗi derniére séance woni ko woni e yarɗo ko wadde koye ɗum hande ɓe jiiɗi no holiri ni noon jiiɓeɗo haraleɓe wawɓe golle mumen hakkude addoɓe ceenal e kaaƴe kono kadi e gazoɓe kono kadi e fawoɓe kamɓe foof eɓeni on jii koɓeɗo tigui goni équipe mo ganduɗa tawi kadi ko jaggumi jaggamadi Gounass hande noon ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe Abi Sama Una enen garti ene ɓeydi wallodirde e mabɓe fofof de beele golɗe jaawa nde tawno ko sañce goto Abi Sama Una ɗo e fofof ko jaggumi jaggamadi Gounass woni e golluɓe ɗumen nam on jii no mbiyanɗen ni sukaɓe tokosɓe susɓe sasɓe ɓe ganduɗa hoorema ƴiƴam keccam ne doga e munen kulani tawi golle holko kuuli ko basal e wiyede mbaɗi ko fewani wadde nden enen jeeya ƴiƴam munen gam darnude galleji mumen e wurnode ɓesguji munen yo Allah sellin doole no jiiɗen ni ko haalno joni ko on jii oɗo banggue gasi heddi ko coffret wawa kuulede wadde nden ɗo e dimanche so Allahu lamɗo jaaɓi no wini tawata ko less e dow ga gueɗɗe fofof gasi heddo ngabbingol élément ji ɗi e kuulgol ngol ɗum noon so Allahu lamɗo jaaɓi so wonani alkamisa garoɗo o ma waw wonde hono aset inchallahu taala yeeɓiyankoɓe ɗo gonɗon en goni ɗon kala en jetti Allah en jetti kadi no goɗɗo no wiɗni hono kaw Ablaye Wolle Ndiaye mo ganduɗa hoore maɗa ko kañum tigui itti ngaalu mum wawi wadde ɗumen nan e ɗeɗo golle tawi no gowɗen wiɗni kadi wona galle oɗo tan mo Dakar Média ala ene yaadi e jamaji ene yaadi e jumaji fofof ɗum ɗonne kadi itta kadi rewna e juuɗe kono mo ganduɗa hoorema ko DG Dakar FM 94.9 walla men DG Dakar Média Alaji Abou Ndiaye ko ɗon tigui no mbiɗen ni e gardagol DG mo Dakar FM Alaji Abou Ndiaye eɗen mbiya tan yo Allah yettin golle ɗe e dow jaam e cellal kala moƴƴere ɗaɓɓade hen Allah waɗa ko ɓuuri ɗum e nam Allah ene wawi kadi ko yettira Allah no fewi no mbiɗen ni ko ga keɗen kono en keɓani yaade e nokkuji goɗɗi ne tawno commission ngaji timmuɗi o woni ko darni e ɗin ɗon jumaji e ɗin ɗon jamaji ɗin commission ngaji kala ne ndewi do golle mumen eɗen kumpiti kadi golle foof eɗen ndewi lawol no fotirta ni wadde nden ko hunde yettirtede Allah no fewi min dokkaton noon aadi ko ñalawma aset o walla mbiyen ɓawo janggo sahawre welede jomiraɗo mamin garte moɗon taw kadi ko holluɗon holɗo ɗeɗon golle goni e yarude sahawre welede jomiraɗo ko musidɗo moon Bassirou Bane ɗo e Madina Gounass tawi kadi koye sañce mo Dakar Média tawi kadi ne jokkodiri e société immeuble Wolle Gounass yo jaam wonan en handen